kubahana nde binjode nyoro pang uiti ko ingal kunu ko kyal fa marcha na bayda uyi mo jahana madina ala hin laam do goto do ni wiye barka yore wala rewa sunna laaro allah kuduma la kollon do ke fer hollete ko dimadi ka baama nyoro din yankoji kuci madina ala hin do tay barka ni humani biyum beeti mbali tiagal tata bawdi ne mbali der tata tal fa umar ne wajo wiire barka barka bi nam wiire wala ne wasu ne laalo allah barka bi ma allah lo min mi rewata ko mi anda tondi jugi habbe mabbe barka ha maabe barmu be cewi jange wattire be leedi min bonni wuro ngo bonande bonde da nangi barka be taji taande mudum tay barmeji yangi def fam wuro dugi kono al faama rokki barmeji yangi nyaani kono woni nyaami yiri barka yettaadi barka din yanko di njofto yi nyoro o fini ci baka rokki al faako ngal kono wi biite da maamu de tane ne jongoy yore wala rewa dina ne laara allah so salima kollo ngo ke fero le te ko be ndari damal galle maamu de she be mbi mo jibullahi noto dina allah Mahmudu ndewa sunna ne laado Allah Mahmudu wiɓe ma Allah lo min mi rewata ko mi anda Allah be champion walla be juko Allah ko dowri walla ko lesuwoni wallahi mi rewata ko mi anda ɓe jukkodire makko condi maayi ɓe barnuɓe keewi jangue wattirede leydi ɓe taji dade Mahmudu dese din yankoji ɗi jofto e ñoro fini suba faw rokkiɓe koyengal kono o wi jandane gelaajo dese nena kolomina ɓe darima damal galle gelaajo dese ɓe mbajima gelaajo dese on wiɓe ma allah lo allah cee walla ma musu mi yewata mi anda so debbo ma so gorko colli jugi hakkude mabɓe gelaajo ha maayɓe barnuɓe keewi ha jangue wattirede leydi ɓe bonni gelaji de sebonande bonde ɓe taji dande muɗum daalaɓe pirli ko darama se ñane hennde kadi kolori jeeyi bowal fini solo kaw rokkiɓe koyengal kono oyi ɓe jeeyi banjugo jara nena gimbanna ɓe gari ye damal galle banjugo jara ɓe mbi ɗum ndewa allah ndewa dine ne laaro allah banjugo wiɓe ma allah lo min koye mi rewata komi anda condi jugi hakkude mabɓe e banjugo jara ha maayɓe barnuɓe keewi jangue wattirede leydi ɓe taƴi dande banjugo jara jin yankoji ɗi joftoye ñoro dalaɓe pirli kodda adama selimantire e ñade hen de polori jeeyi bowal ɓe mbari gure lamɓe ñoro kala gasi kono jambareji ñoro doole bambara ñoro kala dugi naato yi karega doole masasi en fo nena karega cono elene gune jalangeji ne jangite gayne kilse pijirleji ne dara jamma ñalawma eɓa keɓano Saykou Umar ñoro mango Saykou joɗima e feccere jamma jeere hende badjen hoccide funnague ne jogui kuse muɗum ha allah telline makko tabibu o jomiraɗo joom mbawɗo wima awari laaɓɓe ñoro kono jambareji ñoro doole bambara ñoro kala nena karega heɓanoma ɗum ne jomiraɗo joom mbawɗo wima ko tawa ko tawoytaɓe karega ɓuuri koɓe tawanma e ñoro wallay soɓe tawima e ñoro heɓe cahoddina o fini suka kaw noddi fotarendi woni wonko allah hollimi oɗo jamma fouta ɓe mbimo taal ɗum wonko allah hollimi oɗo jamma mo fenata o wi kam en mbaɗi laamɓe ñoro kono doole bambara ñoro fo nena karega heɓano en ɗum no wiyen ko tawoytenɓe karega ɓuuri koɓe tawata ene ñoro manggo soɓe tawi ene ñoro heɓe cahoddina ɗon witti koyengal kono o rokki alpha omar ceerno bayla
ubiya atawe be karega bonnaabe bonande bonde karunga jawara ne joodi menene ko teddo jawara hanki ene wonde jalangi eji mudumo jalangi hidi subar ubi ni mori tenande ambe dugutini walla ko cenoore bonnar wuro ngo oni ti koy ngal konu dokirimen nam bolaro gootoni e faalil bolaro ko pullo o jappona daami koy ngal konu Cheikh Oumar Diallo ngi jam diindi konu Cheikh Oumar dawi ñor ene yaabani karega so be bonni karega ko menene ga be fay jappona daami koy ngal konu Cheikh Oumar bonnanaami tolto koy de konu de kawri kamatin condi dugi hakkune mabbe ha maybe barmube keen ha jange watire de leedi jaajaade ndaaji ma cobo jinga handi keewi ko funaaji dibe soknaabe ndibi konu faalel bolar be nayi dum haa to bite takateri baakun be mbare mabbe temedere e chapande jeeso ko pullo nyare mum be tebani kare ga be joftoy nhoro o wi be holno wuri Alpha Oumar Cheikh bayla Alpha wi mo tal min tewre konu mum min dawanam o wi holto won konu wi do no wi min ko menene o wi holno konu o wi be ko fulbe bi te ko walarbe o wi Alpha gore holto kawdo ne mabbe o wi to wi te kamatindi o wi Alpha holno baddu do ne mabbe o wi min di ga kasakeri baakuna min mbare mabbe temedere chapande jeetato bi pullo don non sai kebe tivi skl de kasri ha yeso allah dum wadi bolar ada tawro dum enna mudum naaji di nagge kono nyaamata ko sam ko ma nyota horde dana ko hirti be nguuri tan ko ma fe laalo bokki be tuni so ko wi Alpha Alpha wi namu Alpha karega de ne sofminim Alpha jetti koy ngal ko dum yaabani karega naangi ngi ni tudda be me wonde karet chondi ni dugi yakkuna mabbe ha maybe barmu be keewi karega bonni kun Alpha Oumar konante bonde hewbe tawdini karega yarbay do non windi bataa ko neldi Cheikh Oumar nyoro wuli mo Cheikh Oumar ya andu ko do lam famditi karega bonni kun bonande bonde nen dam yimbe ko ngal kun tafaton ko liyadu e ngal ko ngal kun toodo ni yamdu Ali Jilyani jeyawduru o roni ton ko ngal kun tawdo Alpha Oumar Cheikh bayla mi fini suba ka be ndaw tani karega kondi duki hakkune mabbe karega ha maybe barmu keewi jange watire de leedi karega bonni kun Alpha Oumar bonande bonde kanko Alpha Oumar windi pataka Cheikh Oumar nyoro wi mo Alpha Cheikh Cheikh Oumar andu koy kunu karega bonni kun bonande bonde nel dam yimbe yimbam famditi subhana nyare karega wala don non windi ka Cheikh Oumar on bataaki Cheikh Oumar neddi ko ngal kunu ko li jaddo e ngal ko ngal kunu bi jere li mari ndaw on yaade ngal ko ngal kunu jukki may mabbe jukki may Amadou Ali Jilya o fini be ndaw tani karega mi nangondire karega maybe barmbi ki karega bonni kunu Alpha Oumar bonande bonde ko nyare mudum non Alpha laawi windi mo bataake finde mi yaa Cheikh Oumar Saramaani finde nyare ngiwda wuro modon di ida Allah nenel ma amaro kama fiande dina yen tullu dina Allah min ni mbiro dagi kanen mbiro yaaban ma wuro modon kawde nokku ni wiye haa mbi mi Allah wi ma hokkama fiande dina mi ina ma yen jaadu pellen dina Allah ma hayda kala naata li janna nyane mudum di den don juma haa rew an Cheikh Oumar biida hunde kala ko Allah rukkuma e dana ko mine ma dendi hunde kala ko Allah rukkuma e laaka ko mine ma dendi tayne laawi ka do ko wona jinneji puntuma mi yida ujunnaaji joy neddo dara ko ma kare ga kare ga jani nan toro nyane mudum Cheikh Oumar me daani laabade so wona odon nyalo dia sama ko me daani fur gude so wona on nyalo ma Cheikh Oumar Cheikh patake on daari bindi di tan yeso ngor sul ko ñoki patake o jifa mako farba sama gwa ko reede di ndugi kodda dama Cheikh Man Sire Samba Demba Ali Muhtar Allah de andi ko woni o patake saka yeso ma ni sul ka bibbe somna fu to kala tin jamalin jaa'il min jallada bin jaati jumalin akrama ni min akrama ni e kodda dama Cheikh Man Allah de andi ko woni o patake saka yeso ma ni sul ka bibbe somna fu to kala tin ban jangir ya cerno Oumar faccir ya tafsir Oumar nekki safay marwa juri rawd ya laji Oumar
tika Allah tika nyaako Allah roka winda loto no dalla noto e toro do holko wona o bataake saka yeso man surka fu ta kalatin o yi far far bay mo na woni ko toro do woni kala toro be jeddi e alfa e far ba far bay na o yi futa fo sikitomi hay alfa umar sikitomi na alfa andi min wallahi mami andi alfa andi hakkan koy gonga gon nyade mudum say kumar laawi naati der suudu o borni wuteji makko makkadi o firi kala makka makka o o jawli tuggor ndo wiirni salli nguro ta indimaago makko ngu habama dari maro damal suudu o be fuuta be mbi mo na moy kabbe te indimaango am hande mbi finni hejata hunde kala ko wadi wonki hande so wonaay keeti de idim hejata habbi dimari ko be fuuta na wori be mi joni kay ko an min fadu yawa fuuta be mi monna o wi so Allah jabi ko tiidi go tiidi fo hande ko kare ko nyallino ten toro do ye hinne Allah jabi ne jana toro do on kurbana wayna boro dum nandi kure farba saw ko wala kure leedi lu dimani ne jattande e say ko ma pardon yama ko dada ma cili man cire samba demba ali mu tarsedi bubu ndam saka kiki sa jangi anda ari fu nagadi ya jabirina saka anda ari fu nagadi ya jabir sha saka yuri mariya tata sare saka hoini mariya allu wal mafu wogo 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 wuro wato jong sare an bonni tamba an bonni gufude an bonni jangirbe an hedi ngeni tokkiti ngeñaba futti sa wakola bonni fara banna e toro do ngari juma e jama Allah jande ko nodda sa ko nodda sa ko de wato mi hi do ngati min gurba ko becce ma xadi min jeb dej nam be pandi kare jinde ji ndam sata kare ka san nyare be ngimo to e nyoo nyare be ngimo to e nyoor o wi e bo mo wonde keeni ko gotul ya Abdullah House andi ko on tam nalata yo jinneji no to ngokkun on enene sakoro yuman lamdo julbe jidi yumay baba ba mabbe ko tuman ko diya bella to sokot o ye Abdullah Abdullah wi ina mo windi bata ko rukki o ye Abdullah mo gidi Abdullah mo bidi gidi mo tayni jore yeso mawdo jinneji Abdullah jetti bata ko rukki dum jinne o bumti bata ko jangu eske Allah o ye jinneji be mbi mo na o say kumar wi kare ga jani dum yenno to be nam kono kare jinneji mbadi volontaire ma taw dañ ko non udunaaji jeegum jinne jinne o windi total mabbe bataake rukki Abdullah ha tay Abdullah mo bugite Abdullah mo bitti mo bitti mo bitti tayni jodi yeso say kumar say ko wi so Allah jani mam andina alfa barande hakkan koy gonga gonde don non say ko naate jere ndam nana becce den kurbanu marodi memdi kure farba sa guwani turele dina lukane hala nako ko hala ka bat naade be kare ga tay jinneji di naati kare ga pecci tata kare ga sami fuuta huli kare ga fayi bamaran ko bi kuli e lemi be tay tata sami bamaran ke laada tana di ko yeso fuuta fere ma tola e fa ayya shiri nanga on kaba o yaabani farma o yaabani alfa umar jali sal ko mosi turi on non say ko mo ci turi alfa yi mo tokara say ko yi mon haa mo tokara an non hande ma taw finni le jiida ba taka man ko way o yimbo alfa yi na mo alfa ko jirga de alfa mo ra ni bira fashni ma sa dacca jirga de mi wara ko dadi juude ma dadi juuda wallahi alfa dadi hakkan ko gongo no ndaw ko laabi won non de do balle say ko mar he ferbe bonni julu mi dan ni so mi jirgi ma ma sa finni an be ngarduda be poftar minen be tawda be min poftar wadde hay goto fellani minen min pellani be ngarduda be pellani jinneji min pellani en ha diggi e seedi tal ni be bonni kare yaa karu ngo jaara fini mi jarangeji mum menen menen be ndi mo kare ga tinyama murti be na shishade ni mori ke nana ambe dugu tinya jale ngeji di ndimba kare ga boni cierno odi nana ara to cierno ari o bonar wurongo
nga du ci dog di wuro karu nga jaawara yo bi ma chondi karu nga yabani ci gudu ali karu nga yotti mané wadde kunu o yari woyte na buri kana cierno bonni le da bonande bonde mi dogi mari mi moli maam o yaan kam cierno ko fullo wala ko bambane ko wi ko fullo o yaalo karu nga jaawara fulle ca bi se ka mako gewa o wi wallahi o wi mbere fullo ne baay gibinde baalu ri de yimbe o wi wallahi o wi karu nga jaawara accidi ni fulle ke nana ambi mi ka faka ko so fullo ari mi nanga dum mi wara dum enam toro do yo bi ma chondi ba ko na be tu bi pella ka toro do ya ba ni shigu subhana nyala ma be shigu balle di shigu ba ka shedu le laake chondi du ki akuri ma be shigu ko don karunga jawara wara en bonni segu bonande bonde ari woytela dugina to woytela mane bonni segu bonande bonde to tayi don dawle ni fay dari bundu jangal bundu joni fu baba dangal ko kettal samere de ko babore to tayi jottogal besgal enen hitte bo fodi mun jottogal mayata bo fodi nyolata tay don fedande ko samede wadi nyoro lol fedande de yora taru fota fudan ko be jane gawjal dari ngale bundu jayni ngal dum haaji fota be mbidi ben wembere mawnde fuda kala no do wi ngare ngi e gawjal dari ngale jangi rojal ngal ko kessal samere de ko mbabore fuda rindi ji me gawjal hebe ndari e be ndara futan ke jawlo ro silam tan ya dawla ngal silama pat jawdo ngal den ko ngal hafto ngal semo tan kadi futan ko be jalla ko ko ni ngare ngiye ko hawmi ayyo cette mullu ngal gawjala hawmi mi wadi hemni mi ayyo ti say kumar ha say ko bari tuddi to gorgo weli pour gari dari jine mabbe yi gawjal ngal badjo jali turi ngal do gawjal de ta suppi ngal tan ngal sem ngal jamu yar ngal hafto ngal semo do ngal wonno tay ko mi cioppe ngal mi ndara bambaran ke nay wel ne don ene habba ha tiidi kam ne joodi tan ne ndara be tan ne be gawdal ngal silama pat gawdal ngal den ko ngal hafto tan ngal semo tay ko mi ndo ke kam ga silama tay ko jawle silama ri ha tam di gawdal ngal bismillah arrahmani arrahim wala hawla wala quwwata o wi ngal silam pat de ne do jagi dupi ngal nam tay ko wi ni ko ni ay fedan ne ni yori o tapi ne silam fedan ne be sami korde de heli ko tam dam o nur ni tanaw yi jotto gal ngal ni te bo ceri mo nangi jotto gal ngal o fiso nangi bo fo de o fusi do maranki na yo kaba do wi murke o wi namu ina ya o wi say ko ar ga say ko ko yani lo de yaati ñana doro ko ngandum ko mbadda ko an kam daani dum ko bonni ta say ko yimbo hol ko mbanni o yara fiddi sa ena nangal do gaw jangal tawda do ne dere jange yora na daani won ko wadi dum wallahi sha soppano ngal wi ne do fo lori do jalo mudum ko ngata mum famdi fo ma dañ hen ko wuri dum sha soppano ngal kono joda bonni o yara yana na sha fu sha libano ko sam namu wi mba ha uy kala demdo gawri mudum wada hen ko kosam nay mudum nyaama ha har andi miskin hebi dum ko dañino wurdi kona bonni uy ngal do jerto gam ngal kirsida sahir chaano ngal wi mo e uy ma aduna bon biddo ne haade le jinnaadum debbo ne haade le gorkum kona bonni say ko wi ko ka Allah ko ko bonga kono ne takkina e jalani buunde fo ko takke sirke bida umar yida Allah ne wayi wadde dum tawa takka ke sirke
imbon ni sugu bonande bonde alina fi way tela be jabani way tela woro nyalaw ma je way tela way julbe way hekarbe imbon ni way tela bonande bonde kono balde tadi seddule laki way tela heba wallahi o be tahudi ni way tela bon maka gombi do yalla wondi ko e ballal gonga dum bonni waytela bonande bonde ali heba ka duginaato hamdallahi ali yotti hamdallahi tay tona amadu ali ne futtini gite ne jalte hore yotti amadu buri kana wi amadu on wi monam wi allah kam fula wala kili wi allah kam ko goto wala kodi Amadu Amadu wallahi Allahu ilallah wahidun ko goto koy dum non tay Allah ko goto Allah andi onon wasi nan ko mo ndewdon kono ngande koy tew Allah ko goto ko cierno jom faandu futan ko wonde Allah onon on ganda ko ndewdon dek dum non tay Allah ko be dido Amadu Amadu mo ey wi onon ko cukolen ngel gondudon mawdo nena wonde cierno jom faandu jeyado futa Amadu Muhammadu ndari mo jali Allah itti suudu Allah hili suudu na bambaanka ahuli reed an daabaado inna maaw ngir fuuta yel toranke ene riduma ara doga dubbu lellay seena ada wutti galle ma wi mo wallahi ali jodo do mami dande bone Cheikh Umar wallahi to Cheikh mi yodo mami riduma hoota fuuta torama da ko da adama shiliman tire samba demba ari mutar ba en jokki mayali haabe kebu yito ni wuro hankadin hakku mabbe hamdalla ina wona dista o bi telo dem do fota iliman yabata bandu jike jangani wurdu be kaddaka joni ma hanani ngey muti Cheikh Umar wadi hirde wi be fute bi be fute bi be sokna be mbi motal wi bi ndara do gorko cundo reed mona yara maaji tawa yara ta ngurndam biro jogi do batake nawanam yama dumbo amadu jomu non sene ya yo yaru maade o yaru ngurna woto jettu diine makko mo woto kefe biro mi riddi kefer ne wali galle makko yo tum sudu mala totta min tumna mi totta alfa mar cer na bayla ki fiende mu dum dilli ko mo ye Cheikh Umar Cheikh Umar mo nam o itar tawindi batake faade la kala sayi kama dañu mo tuppla ko minti di rewre ma sabi Allah bishabi nyane ngar nyane njabboto mami kawru den haire mbi kanel woni baa woni de fitna temedere almudum bi den nyamina temedere neddo o yandi non goppru dum rewe ma ko rewre ma sabbi Allah ko non an sabbi aduna kay ngati aduna mi akki fut bindu ndam jangobe hollo yambo batacho o no windi inde mudum uye fute bibbe fute mbi mo tal koy mbiro ndara do gorko toro do suudo reedu ngone yaara maade o to yaaru ngurndam tawa joomu ni hunni deftere alqur'ana de yaha janga nami de yeso amadu mo amadu faccira o to jettu diina mako mo to kefe toro do ni amadu al mamela sana fisande mu dilli o ye Cheikh Umar Cheikh Umar mo taal o wi taal Cheikh Umar marhaba ko sa windi batake faade la kara haada yi kam faade nyimo tukuda o wi yaren jona temede tato yimbe ngi temede tato yimbe tato naato kala jamo wi mo aha
woy kono walla say kuma rada yana na somi sagi be do sagi tomi ala hen tawi kal ko kunnoto dal burana ada yidi neldi ji umu la kala ne lam windu ndam subaka jangode mi hunnoto de yeso makko mi faccira ono windi inde mudum woy foto e bibbe foto be mo tal woy mbira jiyawa do gorko ci do reedu taw do fetel mona yaram haaji oto yaram gurundam mona bay fi de ciowti ndorni weddo fetel mudum kebbo ya hollanami amadou amadou mbi jogi habe tebe sa yimi habane makko to jettu dina makko mo wosto kefeeru mbira mi riddi ci affaire nena wali galle makko boto sa wa fafti de badi fi ciowti fi yande yeso ciagal woy moye sey ko mo tal o wi sey ko tal woy mo sey di talam wallahi kay yin nam naade kono haada yi tam kay dañu mo nelda faade la fara sabi kunu ma way hewde burdo mi wonde gorko tiddo joddo ala hen wi ndaw gom woy nyaade bayno ko mi gallam mi woppido ne buru wujunaaye di nagge mi acci do rewbe naay fulbe kunu ma way hewde nyaane baal don gallam ko nitte jiide ma de hen ko sandama keddi don so neɗɗo woppi ɗum rewe neɗɗo ko min de rewre ma sabi allah ko woni windu in dambiɗe yarama de mi yarata gurnam subaka janggo mi yettinamo o no windi inde muɗum wiye fouta e ɓiɓɓe fouta ɓe mbimo tal ɓe mbiɗo dara ɗo gorko cuuhiɗo reedu mbawɗo puccu wawi fetel mbona wawi jeysoyde yesso amadou mo amadou dasa koygal mum leydi fef yande yesso caggal andinanami amadou mo amadou mbiɗo jogui haɓe teɓe leydi mbiɗo jogui haɓe teɓe pucci woto jettudina makko mo wosto kefeeru mbiɗo mi riddi kefeer nene wali galle makko koli modi hiisi afti afti koli modi hiito ɓum woy mboye sayko mat sayko mona mo windu indam aɗa andi komi mbi laamɗo ɓundu aɗa andi mbele ma ɗuna haaɗi koye laamu woy goppuɗo laamu rewe ma komin rewre maɗa sabi allah woy windu innam hami holla janggo masina koɓe honami wawde pucci en ɗaccani ɗum fuuta en tawoyani masina o no windi inde muɗum woy fuuta e ɓiɓɓe fuuta ɓe mbimon haam woy mbiɗo dara ɗo gorko cuuhiɗo reedu mbone yara mayde woto yaru gurdam noon mbone wawi feccide batu amadou mbo amadou wasa ƴewde ga ɓeymo mo hulani memde dande wutte ma hulata memde dande wutte tagaɗo windu inɗam o no windi inde muɗum on holaɓe jeeya ɓe fuuta e ɓiɓɓe fuuta mbiɗo dara ɗo gorko bawɗo haalde belɗo ko haalata rewaname ɓe ɓiɓɓe fuuta waɗɓe walanteer guidune miji haccaɗ ɗumen nam janggo yo mantanamɓe kay kam hayso gorko ne waɗe yo mante ha ley ɓanndu muɗum jimmo mbiɗo dara gorko bakkili ɗum mo tawna yara mayde yarata gurnam o daari farba farba darimo farba yinel aha amadou ma ko waliyu ko ɓi waliyu ene andi ko suuɗiya ko weji kala nel on ɓuuri andude fuuta tawi ko madde ƴa hunde juuɗi fuuta e ɓiɓɓe fuuta ɓe mbimo tal woy mbiɗo dara ɗo gorko cuuɗo reedu mbone yara mayde woto yaru gurdam bawɗo haalde belɗo ko haalata yadaname ɓe ɓiɓɓe fuuta waɗɓe walante dune kas cow ɗumen subaka dokka ɗumen nam hamda ar kange farba wimo windu indam kono ame wawde haalda ɗaccani fuuta tawoyta ɗum funnaki farba ne windi inde muɗum joɗima ha jamma o jengi farba waali miijade andi miijo heɓete koye jamma haaɗu farba miiji min de mi waɗi ɗo ko boni jillo hamde he tange somi yehidi ɗum haaɗi jarami ko maari som maayi holko ndel nafatami caggalam tawi mi ha ciyaade farba fini dawani galle say goumar
Uy toro do ngari juma ay jamaa sai ko mo nan farba. Uy min da windino indam hanki jamma bi da yaade wadde walan ter yaade la kara be ko no mum. Min mi wona ter mi finde faanga. Sai ko ndari mo jadi mi wodiri mang wala farba. Meedani windude ko do lamgol mom ta mere mere. Wodiri mang wala ka do silama mi ta ko nana ko gawlo ko no wallahi saawi ala hayta yaade. Kay ko maadi ndo ko dama mi hissale memali. Min bidan di ko han ma yaade ko leedi da hanki jamma mi joma joli a daji hebi jawdi kono ko jawdi don hen ko dum ay tinna kono tay farba ko maade kulda sa ya hani mami wat silama am kam ta dande ma won tani farba ti jahi bunyam farba hoti galle mun uno mi do yimo babar ndawna o mi dawno galle say ko wi no dum nanmi hayti yaade kono say ko holli tam doole wi so mi yahani na warami mi do yimo baba anne kay ka gawlo kono ka mo be fuuta ko fuuta ko winde fe inde moy na goddo santaka en chaddaw aha dafa ko ane cerno ane toro do dendi kombi kono anne non so tawi a duuji kam so mi mayi patte hamde tin kan ngel ma galmi posta da anne ka gawlo yaade mabbe mi do jani furi dima bi kadama sey fu maddari ma wi be on gardi be mbimi gardi tay ko windi tuggordu mudum la tanni be fuuta taabo de do wono ne la bebe taabi be ndam yitoy bindule sey ko niwe wodo kulle so on kula kulle Allah ko Allah ko woni gonga mi wondiri mangu Allah mo fenata o wi ta ma on ngarta haado so wona tuudi balli mo la ngarta ton ton farba kulle leedi do toro do gaari juma e jama jama alin ja ilmin jaati juma dina karamaini ma karamaini e ko daada ma jeli ma sire samba demba ali mutar ngari gede hal har hunde fode ko ko dundina da jomira do gonga joni de farba len tima jimaani jaabani hamdallah yibe sohna de jaabani hamdallah gural hamdu buuje tafana mi ramano dakal saka jimaade gaay bole amadu amadu ne batido bat dubalejo hamdallah do kande fuuta be peñe dubalejo hamdallah de maati nan ko be ne pulle say ko ne pulli amadu amadu goro foni jitti gal mun fale koy dum e do dara gawede ne jalbi to ton e re deni toyel dubalejo fuuta je dondi be mbi mata de ko ndiyam del ga tay e lef dubalejo be mbi ala ko ko nange nge tampinen ko ko nange amna habi kon kambe hamdallah ina be coyni ma dimad di ne ngar amadu amadu be ro defu fuuta sey ko marde fuuti hoyo goddo yi be tinude wo hay goto mo to benni tin hala ko to benni tin e wo to mankine andi bani yalla fo ida hala mu jokke ngari habi ju hay dimad di ju dinani ma dubaleje de be calmini ma ci nan ko be calmini ma ma alfa amara ciana bayra ibrahim amadu baama bi mo namu ko min laal alhaji mar bambar goto non wonno wi jitti na hay porto ni yiri be ngala be jitti na le mabbe bambar o jitti ni be gasi ngata ba gubbin ko baam be ke dinama te dungal ngal hum mala na ngi ngi hiri amadu baama tabale jidi jini diyan la bal haji maro don nodde ko li gadi do naade bato alfa mar sen bayla do kanin toro do weddi jungoy jir o yal kini bataage say ko windino fi ahmadu mamad say ko mar salmine o wi ma bonari di ke ferne na wali galle ma ya tu mu kya fera sa tata ngo tu naw tokuma ko haaje ko diine ma ara wato ke feeru ni je ko dum la non amatu ba amatu haya ko ma tin alla ko ro ki ma toro do wabe jangude lete burahan ko ni je alla bi no yore firi mu jang yolle firu mu di jangire wallahi allah ni hokkon waawde jangude hala allah lak
tay farba dari ma yuwa le truuji de ngaraani kullo gor fadani le te ko sukabe mawbe ne le saaki worbe toro be nenam gonde ko daada ma seliman be en so pinni so ne jangale ta da cardum koy jif be janga ko winda hen ko ha gata dum bi mo farba say ko deewi no woten ben tin hala mo wi ko non ndiya wana mi ngati mi non neddi mi ga ko hala bindi ba haya ko holi goddo ama dol ma mara santari kipiri deftaral qur'ana o mo janga mo faccira ndaw ga na faccira tay gondi pindiri wari amadou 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 haya ko ma sina la rukki umar toro dawa be jangudal qur'ana allah wallahi ko niti gila allah waaydu no yamir no yo hala mum kaalde farabi wa be jangudu be kay ngaraani ko sugaabe ne fe mawbe njaata sukaabe toro binen ngonde ko daada ma sirima siri samba de mbari mutara benen bay fu nyaari defal buraara ta kittitaani ni ba farba ha anu do say ko anu do dum ko non biya wana farba ni ba haya ko huli goddo booto tawa ko afti dari hi on weddi fetel mum do fi ciowti nyiddi fetel waro jawli mo tukki fi ande leedi fetti on haya ga amadou ba amadou say kumar wi mane ni di ke fere ne wali galle ma hadani dum habde ma rum ko habete mo mo jogi habete be wabe fetel laaji worbe tibbe suubbe deedi wi ma non wataaje tu dine ma ala bo to ke fere aya ko min ko dum nelanomi amadou mamadou yidi hore bi alla koy rokki umar toro to waaw be fetelaji eskir futa way marfa jeewi o gorko fulu ne weddo marfa ne tebbo kanyum ne wada ciowti samaani marfa samaani wi haya ko min ko dum nelanomi tay farba dari mi waaw be marfa be ngaraani ben kay ko ma tijjane de wada jango won weddi be ma to mu en do wata man gila hanki hande de tellaaki fitina bi bo farba jam jam wi ko non biya wana min bi bo haya ko holi goddo kuli modi si afti dari on kaba non kam di mango dimango haba ma ha goto toro do yaade fetelaji feti goto jojinu yeso amadou mamadou o yaade de didi hawo do jojini goto benni de goto dimango bi ton lakke koli modi dare hirke ma sira naji bonde suumi juude kuli ko ni ndaw ko way musum binne wallahi yalla rokki umar toro do wawbe musum binne o tebbito o fi koy ngam nyaabal ngal leedi fi ande fetto hon do kesi puccu hawo yotti lowaado ne lelna o fi naral ngal leedi o jojini lowaado o jaw haftude mo lowa ko nima ngune doga bade fi ande fetti taw yotti ma amadou ma amadou sirke leedo jawdi fetel fi ande fetti non namadou amadou haya ko fouta haya ko matin alla koy rokki fouta toro wawde kumar fal e musum binne ko ni jeewi o gorko wadde tay musum binne tay farba dari mi wawbe kay ngaran taw be na fadi tijjare de ha yotto yi ton worbe en beddo fete laaji na tay gada kuccu kawray fete fellandu to jankira kadi kutol ko to kees be ngaran nan ngonde sey kumar ndi mo farba jam jam wi ko non biya wana min ko haala nenirani ga non bi haya ko holi goddo alfa mato labe grini o jawli jungo mako ngo o jawli daade wuti amadou mo amadou bitti o accu yandi accu o bitti fedo wi yandi accu amadou mo amadou accu
say kumar bi yo mayo da ci gura wo ci dum ala mayo mayo gura wo heddo koni tetto say kumar wonaji haya ko min kudum nelanu amadu amadu on jidi bi min ji on kefere jarandu e ndaw ko suusi deedi ene fuutato farba bi jamare ji di ngaran nen ton keddiya ti jandewal ben to hen goto wonno joni no bippi dani wutemaande ni walla dum sheekari dum ayantina hen yere ma jakka wallahi mo yayi nguma kala anda bibi haya ko holi goddo farba bi mi bibi bo yottina la nawi ha jam nangi ngi muti foore de hu ba ma tin ay foto firi him farba firi leedi lo toro do de ne ko daada ma seli man tire de ne ngum kanko wiite ko daada ma seli man tire kanko woni wogo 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 wuro wotto jom saare ko ni ma tin de ne ngum kanko jangi wiya cerno umar o fatiro wiya tafsir umar o jikki safay marwa o juudi rawdo wiya alhaji umar kodi matina deni ngum maton ganna kanko bonni tamba bonni gufude bonni jangirde firti sawa kola o hilini o tokkiti ngeñaba o firti fara banna o lumbiri jakalir kay toro do kodi deni ngum tan amadu ba amadu lawi haya kala wela yobe o yimo namu yitemedere nagere nay mi rokki o wi ko mi da ko fulloy wallahu inde ka sada bata batful yewa non fullo gorko amadu amadu yimo e o wi o do toro do lukan o rokki mi ko kucel goti kucel ngel ko do kelne laaje o mo windi en inde makay sum yeyay goddo fi sa sol don non hanko amadu amadu no dimas nay de wi haya ko ma hinan bi na mo ke fero jaran mo futan ko hettene ko wa don non baje fullo yalla suuren bode wambay wambay bi bitim ndi ba ami dobbe ami suudade bila kor lale fo genol jure salifaji dal min an kay min bino yende no futa tika kawa ja kaani na waja bogo waja bogo ni rewadi ma ta fay ko joni jidu da ko jabbu da ko min bino yende no futa sakare na ki futa be nanguma be barma gore dabbe baleje dabti de ni ta sipire mabbe limma sa ha de mabbe be kawma sa salima hala sai umar be nanguma be barma be nanga biya debbo e debbo ma da mbade dalabe tulle ko da da ma ko ni haya jaben fuuta ko Allah rokki fuuta o haya ko mi